Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV bisimilla moniru ɓindu jayndeli moɗon ko dañde weltare tan huccite moɗon fulfulde foof ɗum noon ko wiɗen tan goto fof salminama e inde kono kadi manama e yettore ɗum noon bandiraɓe seerenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama kono kadi juude amen min bertiɗum e jeese mabɓe gam tan yilade duwaw ɗum noon caggal nde ganduɗa ko baɗi wonde ko Aissata Ndiaye kuccodirɗon gam addana mon ko ɓuuri tengtude hande e jayndeli ɗi ɓanam gorko Amadou Moussa noon artan taw kono mi haalni mon ko jaam tan e liggey nanguimo toon to diwan mo Matam ɗum noon en mbatta sona arde hande ko ɓuuri tengtude e journaux ji ine jeeya hen haare ɓe ɓe ganda kamɓe goni yette joguiɓe ko banggal awo toon to diwan mo Saint-Louis e gueɗe goɗɗe ganda ma tawe e nder journaux ji ɗi walla mbiyen jayndeli ɗi ɗum noon bandiraɓe en mbatta sona udditirde jayde gendire mbiyen Le Soleil jayde Le Soleil noon hande arti tan koye banggal cafrugol walla mbiyen cellal ɓalli ngal ɗon cellal ɓalli noon ko timme milliard uji jeeɗiɗi ɓe mbi tan ɓe ittini ɗum caggal nde ganduɗa ete joni ɓe batti safrude walla oppirde ko wayno cardiaque ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum saabi noon banggal gartam ɓe mbi tan ɓe jiiti hen koye mabɓe saabu milliard uji jeeɗiɗi ɓe ƴewtima naati e nder poche uji leydi ndi gam tan ittinde ɗum ko ganduɗa woni ittatanoɓe ɗo walla ummotanoɓe ɗo ine nawe caggal leydi ine safroye toon yiyete caggal ɗum yiyete ha joni tan garta tan koye Vox Populi noon kañum arti ko hanki ko ganduɗa kewi toon to diwan mo Saint-Louis walla mbiyen Ndar toon to diwan mo Ndar noon kewi toon tan koko ganduɗa yiyete ina hawni saabu ɓe ganduɗa kamɓe goni awoɓe ɓe kamɓe gaddi haare walla mbiyen kamɓe kaɓanno e daɗi ɓe ɗum noon ko hanki tan kewno toon to diwan mo Ndar ha noon ko heewi bonnama toon ko otoji ɓe keeli walla ɓe kuɓɓi ko wayno tan Sénélec gonɗo toon ko jogui banggal courant toon ɓe jeehi ɓe keeli ɗum ha moƴƴi ɗum noon kadi eko wayno AMVS otoji mum ɓe bonni ɗum to ɗon diwan ɓe bonni ɗum ha tan no ɓe jiɗiri ɗum ni ɗum noon woni ko ganduɗa ko hanki kewno e ɗum ɗon noon hewɓe pawama hen juude goɗɗum ko kewi toon to diwan mo Touba kay woni ko hawni ha joni Vox Populi ko tan ɓeɗo sukaɓe ganduɗa ine tolni tato ɓe ganduɗa ko cuumo addani ɗumen tan tampere toon to diwan mo Touba ha saabi ɗiɗo e mabɓe mbasi pittali mumen goto o ine wonde cuumu musgo ha nawa may e banggal hôpital ha joni tan e jayde l'observateur noon kañum arti tan koye nguɗo cuumu ganda waɗi toon to diwan mo Touba kono kadi arti kay e kadi ko kewi toon to diwan mo Ndar to ganduɗa yete ɓe ganda kaaɓi woni tan joguiɓe banggal awo haremoɓe noon addi ɗum ko licence uji ganda ɓe mbi tan dartinama tadi ɗon licence uji ko ɗum wallataɓe haaɓe daña no ɓe liggori ɗum noon saabi hanki tan ɓe mbaɗi yete manifesté ɓe kolliti tikkere mabɓe haaɓe gaddi bonnere hewde kono kadi hewɓe mabɓe pawama juuɗe ha joni tan e l'observateur ɓe ganda kanko woni oɗo ɓiɗɗo debbo basnoɗo fittadu mum walla baranoɗo ko timme e yuwa ko timme juwandeli 64 ɓe oɗon noon Dioba Seck kanko tan ɓe mbi fawama junggo waɗɓe ko wayni ko ɗum noon hakkude Macky Sall tan e omo ganduɗa kanko woni Big Togo hakkude mabɓe noon so woni no dewgal wiyete ko hankkadi ko ceergal saabu tan mataw ina ƴewtinda yete malversation walla tan jogogal ganduɗa wona ko moƴƴi e oɗon université mo ganduɗa woni Amadou Mahtar Mbow mahetanoɗo toon to diwan mo Diamniadio ha joni tan keddotoɗen koye l'observateur e oɗo rafi mo ganduɗa yette kañum woni coronavirus sénégalais ji ɓe ganduɗa nan toon to diwan mo ganduɗa woni Wuhan kamɓe noon ɓe mbino ko yoɓe gartire kono noon gardiɗo leydi ndi wi ko tan jogaki jogui ko ganduɗa yete woni kaɓirɗe ganduɗa so ɓe garima ɓe mbawa o ƴewtede ɗum noon saabi ɓe mbawata artirede joni ɗum noon saabi tan hewɓe mabɓe e goto wo ko yummum tigui suuti kongude muɗum woni madame Amar wi tan kañum dañi ko mette nde dañi ɗiɗon kongude ha joni koye jayde l'observateur toon to diwan mo
don to diwan mo Wuhan ha joni o biyeteɗo Mamadou kañum wi tan ko kañum dañi tan ko nimsere ni wonde Sénégal caggal nde ganda nani konngudi biyeteɗi ɓe jogorani artude walla tan ɓe gartirtake saabu kaɓirɗe ganduɗa ete aɓe poti ƴewirede ɗum ala ɗo e nder leydi ndi ɗum noon keddotoɗen ha joni tan koye wargo ganda dañino oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo tan Dioba Seck toon to diwan mo Thiaroye ɓe mbi tan ko saabi o wara ko mataw tan reedu o wonno ko cowiɗo ɗum noon saabi mo ganduɗa yete wona kañum woni bamum ɓiɗɗo o noon wi wawa tan kañum jabde yete goɗɗo ina yete mataw tan waɗa reedu oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganda kañum mo wiyete Dioba Seck ha saabi o yuwimo juwandeli 64 ɗum noon saabi tan ɓe mbi o fawama jungo ɗo joni amone juuɗe dadiɓe ɓe ɗum noon koye jayde Libération ha joni bandiraɓe keddotoɗen tan koye ruɓɓindu jayndeli meɗen garene jayde Les Échos noon ño lank mataw tan aɓe wone mabɓe sutunoɓe konngudi ñaddi pawi ɗum e gonnoɗo ɗo gardiɗo leydi ndi woni maître Abdoulaye Wade kamɓe ño lank noon ɓe mbi tan ɓe cuuti konngudi gam yafnade mo ganduɗa ko kanko woni maître Abdoulaye Wade e wiide tan mataw wona konngudi mabɓe wone ɓe ganda senen jaltina konngudi kamɓe ɗum ɗon wona e responsabilité mabɓe kamɓe wa ño lank ha joni tan ɓe garti kadi ko kewi toon to Guet Ndar to e hakkude awoɓe ɓe e tan daɗiɓe ɓe ɗum noon ɓe kubbi agence mo Sénélec ko e tan ɓe ganda goni daɗiɓe policier ji wonɓe ganda kamɓene ɓe dañi hen gañandeli e hakkude mabɓe hanki e koccodiral ɓe mbanno koccodiral musgal ɗum noon siége mo MVS o ne koɓe yaaɓe tan ɓe keeli kala koɓe mbawi kono kadi ɓe ƴetti autoji walla autoji ganda ene birtotono ɓe kuɓɓi ɗum ɓe kadi baari tan ɗum ko ganduɗa kañum woni pont mo Saint-Louis o ɗum noon ko hanke tan kewno ɓe mbi Ndar noon wulino diaw hanke jayde Sud Quotidien noon ari tan koye ɓe ganduɗa kamɓe goni G7 noon kamɓe ɓe mbi tan koɓe goppitani saabi ɗum noon koɓe namdoto ko soɓe mbaɗanaka ɗum mataw jangde nde tan yarata noon saabu ɓe jiiɗi ko nangue walla wallitede e gueɗe mabɓe kamɓene ha tan banggal mabɓe ɗaata ɗum noon saabi soɓe pewdanaka kamɓe ɓe mbawata tan ruttade classe uji walla jangguinde sukaɓe ɗum noon addi caɗele kewɓe hakkude mabɓe kamɓe G7 laamu ngu kono kadi e sukaɓe ganduɗa ene poti janggoyde te janggoyani oɗon grève noon woni ko ganduɗa ina muusi e sukaɓe ɓe koye allarba hande oɗo ɓe kofata juuɗe mabɓe mataw jangde tan dañta e nder école o caggal ɗum gareten koye jayde Suñu Lambu mbiyen coftal ɓalli Suñu Lambu noon uddata hande ruɓɓindu jaydele meɗen Suñu Lambu ari tan koye Balla Gaye 2 ko natal Balla Gaye 2 jiyaton ni ko kanko noon Balla Gaye o wi tan ko ɗo joni yete kanko Balla Gaye beele ko revanche walla saabu hakkude makko e Tapha Tine Bombardier e Gris Bordeaux ɓe mbi ko joftodiral wonata walla ko revanche wonata walla holko wonata ɗon e ɓeɗo tato somo ƴetta holi hen mo heɓori ƴettude ha joni kay koye Suñu Lambu keddotoɗen hakkude ɓi Luc Nicolaï o emo ganda tan kañum jogui gueɗe Luc Nicolaï hakkude mabɓe walla mbiyen haalaluji mabɓe tan wona gotum saabu ɓi Luc Nicolaï o yiiɗi ko wadde feere no combat Ama Baldé e modulo darori kono noon mo ganda kañum jogui gueɗe bammo ko ɗeni wiye Rayba kañum noon wi tan ko combat wawata darade sona Luc Nicolaï yalta e prison woppite ɗum noon wonno komin gaddannomone roɓindu jayndele moɗon bandiraɓe e ko welema tan min daño sona ɗum ko arde e banggal gongal walla eɓɓore wonde woni tan banggal fait divers noon bandiraɓe hande walla mbiyen gueɗe rendo noon ko waɗi ko ganduɗa kewi tan ɗo diwan mo Thiaroye ɗo oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Dioba Seck ko hen garteten hande saabu noon ɓe caggal nde ganduɗa naggama goto walla mbiyen waɗɗo ɗeɗo gueɗe fawama juuɗe o wi tan ko kanko
o wawa tan wadde supporté yiide Njoba Seck woni cuwiɗo goɗɗo mo wona kanko ɗum noon woni ko ganduɗa saabi hande kanko oɗo ɓiɗɗo gorko addude ɗiɗo wadde oɗo tan Njoba Seck ɗeɗo gueɗe ganduɗa wona gueɗe mantiniɗe kanko Aliou be ɓe mbaɗi alias Aliou Moto kanko Aliou Moto noon o kanko wari oɗo ɓiɗɗo debbo saabi ɗum noon Njoba Seck ko cowiɗo wonno hayni mataw so jinnaɓe mum tinitinani ɗum ko Allah tan andi saabu ene ƴewtida e haalluji mabɓe ɓe kalani hay lawol gotol ne Njoba Seck ko cowiɗo wonno o woni no cowiɗo ha lebbi 6 ɗeɗon lebbi 6 noon oɗo ɓiɗɗo debbo tan wara woni wargo musgo hewgo ɗo e nder leydi meɗen ɗo tan e Thiaroye woni ko ganduɗa muusi no fewi oɗo yette Njoba Seck oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Aliou Moto caggal nde ganduɗa Njoba Seck woni cowiɗo o wi tan ko o wawa yebde Njoba Seck ne jibina ɓiɗɗo mo wona ɓiiko beele ɗum ɗon ina foti tagde hande neɗɗo wara neɗɗo ina hawni beele ko wayni hande ina foti tagde neɗɗo ni dugde neɗɗo ina hawni saabu yete mataw kamɓe ɗiɗo aɓe gonduno aɓe jaltittuno no wirte ni ƴamal ne wonno e hakkude mabɓe walla wonani hakkude mabɓe ko Allah tan andi kono oɗo yete ɓiɗɗo debbo dal ɓiɗɗo o wona kanko jibini ɗum saabi o nawi mo ha to ganduɗa ko ɗo no waɗiri oɗo jeeya o wari ɓi janono kono kadi o wari ko ɗiɗo saabu ko pittali ɗiɗi o ne wonno cowiɗo o wari ko wonno e reedu mum o wari kadi yummum ɓiɗɗo o woni ko ganduɗa muusi kono kadi o addini caɗele ɓiɗɗo mo ganduɗa oɗo Njoba Seck ne woppuno ɗum ɗo woni ko ganduɗa muusi hande ñawore makko noon jogorani wonde ko ɓuuɓi saabu wargoli ni heewi nder leydi meɗen Sénégal hande sa ƴewtidima ñande gummiɗa foof aɗana faada e radio ji walla nande kabaruji ko way noon won baraɗo to walla won baraɗo ga cukalel yuwama to walla cukalel nawama to woni noon ko muusi ko gueɗe mbaɗe ni noon ko tan daadi ɓe ummade darade hen kono kadi laamu waɗa hen ko foti wadde ko ha tan gueɗe mbaɗe ni waɗoɓe ɗum ɓe kula wadde ɗum saabu so heeɓi tan neɗɗo soke yaltine ne wawi yaltude rutto e gueɗe bonɗe ganduɗa ina mbaɗanno ɗum noon wonno komin gaddannomon e banggal gueɗe rendo bandiraɓe ko heddi ko amin paɗa ɗum e moon e commentaire uji moɗon ko wiide on tan yo Allah waɗanen jaam banimon debbo Aissata Ndiaye wonno nde huccodirno e Ndeye Fatou Massaly e tawtorago ɓiɗɗo pullo Allah jarama on jarama.